Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men jeegoɓiire. Hannde noon eɗen njannga alkulal faa manngal, alkulal faa tokosal. Holno masirtee? Mi wiino on noon kala alkulal ngal masata ɗiɗi dow, ɗiɗi hakkunde, ɗiɗi les. Ko woni dow ko masirtee. Mi holliima ɗoon A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. Mi holliima ɗoon A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. Mi holliima ɗoon A poɗɗo, E poɗɗo, I poɗɗo, O poɗɗo, U poɗɗo. Ko ni masɗe ɗe poti, ko joyi tan. So tawii aɗa yiɗi winndude ko fooɗaani, mbaɗta heen ko masɗe ɗe pooɗaani ɗe. So tawii mbinnda ko ene fooɗi, waɗe heen masɗe pooɗɗe ɗe. Ni foti. Jooni noon njanngen alkulal men hannde ngal. Faa mawɗo e faa tokooso. Masen ɗum. Fa, fe, fi, fo, fu. Ngara pooɗa. Faa, fee, fii, foo, fuu. Ɗoon timmi. Ngara hakkunde. Af, ef, if, of, uf. Ngara pooɗa mo. Aaf, eef, iif, oof, uuf. Ɗoon timmi. Ngara mo les o. Faf, fef, fif, fof, fuf. Ɗoon timmi. Ngara pooɗa mo. Faaf, feef, fiif, foof, fuuf. Alkulal kala ko ni masirtee, walla mbiya ko ni ɓasirtee. Ɗiɗi dow, ɗiɗi hakkunde, ɗiɗi les. Gooto waasa fooɗde, goɗɗo o fooɗa. Njanngen gootol ɓaaren. A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. Rewi heen ko A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. Ngara pooɗa. A, E, I, O, U. F mawɗo, F tokooso. Ngara masen, walla ngara mbiya ɓasen. Fa, fe, fi, fo, fu. Ngara pooɗen. Faa, fee, fii, foo, fuu. Ɗoon timmi. Hakkunde o, af, ef, if, of, uf. Ngara pooɗa mo. Aaf, eef, iif, oof, uuf. Ɗoon timmi. Jippo les. Faf, fef, fif, fof, fuf. Ngara pooɗa. Faaf, feef, fiif, foof, fuuf. Alhamdulillah, timmi. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañotoɗaa, njanngaa, ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeewa camorɗo ma, ɗakkoɗaa sara makko, o wallu ma, o wallu ma haa njiyaa laawol. Aɗa ñaama na wallu ma, noddu en e 00 221 77 906 14 81, mbaɗa Yaaya, mbaɗa Li, njiya WhatsApp men, ngara caggitoɗaa. A saggaani noon, ko ɗum njiɗmi. Alhamdulillahi rabbil alamina. O ko musidɗo mon, Giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.